ceerno Cheikh Oumar Sene Amadou Hammat o wi en nani ko ceerno haali ko enen fofof eɗen ndendi eɗen tuuba bakkat o ko bakkat meɗen enen fofof gonga ni ko sukaɓe ɓe mbaɗata kono noon so mawɓe ɓe kaɗani tan ko kañum en ndendi e maɓɓe bakkat o yummiraɓe ɓe ha e babiraɓe ɓe o wi kamɓe musdalifanaɓe ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe ciftini dental ngal no foti wadde no ɓe mbirini wona to maɓɓe to tan ɗum woni ko e wuro he fof ɗum woni o wi jombajo jooɗade ha caggal minuwi nde fuɗɗo naweede ɗum ko hunde nde ganduɗa no wayno koko sari e nder wuro he fof walla aranoɓe jombajo ɓe tawa ko hewɓe tawa ina keewa oto o ala noon kay ko haali nawoɓe ɓe fodde motoji nogas walla capantati rewa hen ina korna tawa on saaha won wonɓe e yidde wirdude walla yiɗɓe foftade walla yiɗɓe wadde dewe muɗum en Allah ɓe kaljina ɗumen e golle maɓɓe he ɗum kamɓe waɗɓe ɓe eɓe e yiiɓe eɓe mbaɗa tawa kaɗani ɓe fof ko kamɓe fof ndendi bakkat o o wi ɗum waɗi minen fof emin tuuba eɗen ñaagui yaafuya enen fof emin ñaagui kadi nde duwontoɗa min minen fof min jantodira e maɓɓe e ɗum e ceerno wi caggal hande so Allah haaji addoyoɓe debbo ɓe yo won ɗiɗo tan nawoɓe ɓene kadi yo gon ɗiɗo tan wona nayo e debbo o jahowo o emo wondata o so heewi yo haɗɗo addoyoɓe ɗiɗo nawoɓe ɗiɗo e naweteɗo o emo wondata o yo haɗɗon e kadi ne on ko jengi fof 11 heures yo taw jomum en jeehi ala ko yimɓe mbaɗoyta toon hankadi ina pija hay nawowo o yetto tan jettina jomum koota kono yaade jooɗo ha minuit ha 1 heure o wi eɗen gandi ɗum koye bonandeji tan jomum en gonata yo Allah renana en diina meɗen so Allah haajine kadi ma toppite kala ko neɗɗo o heɓoyi hen noon ko kam waɗi hoore muɗum de on haalama rentinama haalama laabi ha Allah heɓɓitorima en ni bawɗo fof darto fewtina so neɗɗo welsidima fewnani ha fewnoyama so neɗɗo welsidima fewtinani ha fewnoyama o andat ko waɗi ko fewani yo Allah renana en diina meɗen alhamdulillahi rabbil alamina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم